yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewtere men lewal communication mo kala salminago ndede salminago teddugal kameraji ɗi ko denɗi men Djiby Dieng wondude e Hawa Diagne en gatta yewtere men lewal communication gam salmodirde janade bandiraɓe yaade Alaji Abou Gaye yettude bandiraɓe foof yeɓiyankoɓe commentoɓe ɓe jaloɓe ɓe yewtoɓe ɓe mettinɓe ɓe oncoɓe e ɓuccoɓe ɓe e joguiɓe kawasuji ɓe foof ɓe jettama ɓe jarnama ko yidde mabɓe addi eɓe jeeɓa ko weliɓe hen ɓe kaala ko mettiɓe hen ɓe kaala on jarama ko addiɗo nelde duwaw Fade Modou Bassirou Sall mo cuuɗi men doɗel saabu jaltugol aduna miñi ko miñi men sehil men mbiyetenoɗo ceerno Samba lollirɗo ceerno Ndiaye Bassirou Sall ko miñi Mamadou Bassirou Sall o hawrel jalkoto Belgique to o artira ɗo o wurnoya doɗel yo Allah yirmamo yafoma harnamo aljanna en doni Mamadou Bassirou Sall e ɓesguji duɗel naɓe foof e ɓesguji salsalɓe foof kanko suka jaaɗo yo Allah yirmamo yafoma harnamo aljanna yen ɓoya sakkanademo e duwanademo ko noon kadi eɗen gussa bandiraɗo debbo mo ganduɗa ko heeɗiyanke no feewi wonno piindi média piindi TV jewteɗe foof ne wiye Hawa Déme mo aali wuure keeɗele o hawrela jal toon to leydi Farayse eɗen nelde duwaw faade ɓesguji aali wurnaɓe kala e hodde makko toon to leydi Farayse e heeɗiyankoɓe e Abou Gaye yewtere ɓennude ɗo nde tan eɗen beltiniramo hen wonde ko heeɗiyankoɓe o jeeya on saaha wona celluɗo ene wayno hawra ladial ni yo Allah yirmamo yafoma harnamo aljanna kanko Hawa Déme aali wurnaɓe kala e keeɗele naɓe kala e commune mo ganduɗa ko guijilon kala e hoddiɓe makko kala e heeɗiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe piindi média e piindi TV ha tengta yewtere men holno pinirɗon e gardugol Malick Oumar Ly wondude Hammadou Ali Thiam e Hawa Diagne neldi bandiraɓe kala duwaw yo Allah yirmoɓe yafoɓe kamɓe yaaɓe harnaɓe aljanna toka calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe yewtere lewal communication e togora Allah jarama a jarama salminago woto tan ena yona mataw ko heddi ko ha wona cibi jam tan e cibi jam moƴƴe en calminiɓe en bismimama ɓe lawol gongol e yewtere nde ndenduɗen wonande hakkude kaalowo e keɗotoɗo walla hakkude kaalowo e jeeɓowo eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde en duwanima noon bandiraɓe ɓe mbiɗaɓe aali wurinaɓe doɗelnaɓe e kamɓe kala e ɗeɗo ussaji ɗe gandanɗa hoore maɗa ko ussare rendo saabu goto so tawi ummima e rendo tan ko ɗum ussare ala ko haal noon ne kadi ɗiɗo ha tengti noon e piindi média e ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore maɗa yaaɓeɓe ko piindi média yaara ɗumen wadde eɗen duwanoɓe eɗen mbiya wonde yo Allah yurmoɓe yaafoɓe waɗa toon foftorde mabɓe amen toka hande kalten ko suudu sadiji leydi men darnama ko ɗon ɓurten hande rippude no bandaɓe mbiyata ni on loowa ko heewi gaƴƴon ɗo unon ɗo jawton ga hande koye dargo suudu sadiji leydi men kaleten ko yalti hen ko yiya to banggue lelgo sumgoji ardiɓe commission ngaji e goomuji gueɗe ɗe ganduɗa peeñi toon wullitago ngo ganduɗa hande wonnoɓe hanke laamu wonnoɓe pouvoir tawi opposition no wayanno ko hennoɓe bojji hanki ɓe gonti hande jaleɗe wonnoɓe jaleɓe kette bojji holko ngol ma hen e tokara Allah jarama ko yidde wiide han bandiraɓe surtout waɗoɓe politique ɓe e rewɓe e waɗoɓe politique ɓe gandanɗa hoore maɗa gurdam muɗumen foof ko politique sabu so tawi en mbi gurdam muɗumen ko politique sen ƴetti baɗo no Barthélémy Dias eɗen gandi ko ɓi politique tawde ko ɓi Jean Paul Dias mo gandanɗa hoore maɗa jeeya koye sosnoɓe PDS ko adinde ene ummo ɗon e sosi parti muɗum yaari banggue kanko Barthélémy Dias koye oɗon galle o jibina ko hen o muyni ko hen o mawni wadde noon so tawi en mbi waɗɓe gurdam muɗumen politique en limtatmo hen kanko Barthélémy Dias oɗon e ko wona ɗum ko wiide han militant ji ɗi e militante uji ɗi woni worɓe ɓe e rewɓe ɓe rewoɓe e dawriyankoɓe ɓe yoɓe gandu no ɓe dewri e mabɓe woni yoɓe gandu no ɓe dewri e mabɓe hay goto e mabɓe hoto ya ha yettoɗo gandanɗa hoore maɗa cakka muɗum wutte muɗum soutien muɗum ene seeke hen walla gorko mo gandanɗa hoore maɗa wutte muɗum ene seeke hen sababude won on dawriyanke par ce que kamɓe e koye mabɓe dawriyankoɓe e koye mabɓe ardotoɓe e koye mabɓe hay goto e mabɓe ala jaɓɓuɗo jaɓɓal tiɗgal walla jaɓɓal ciirgal goto e mabɓe foof ko ni waɗata
hande mbaɗani ɗo han janngo mbaɗani gayen hande aɗani gayen aɗa ƴetto wonɓe toɓe aɗa huɗa wonɓe toɓe aɗa findira wonɓe toɓe janngo e jaam bakloɗa ɓe ƴettotonoɗa ɓe mbatta ƴettoje ɗe duwaw ɓe pindirtonoɗa ɓe mbatta piggal ngal e musallo o fof mbatta ɗum tawe nebam aɗa momira ɓandu jomum wadde noon ko wiyete ko dawrugol walla baɗowo dawrugol fof woni koye baldi ndi gandanɗa hoore maɗa haydara ala ko siri e muɗum ko baclette woni ɗon wadde ɗum ɗo wonko findinta wonko haalanta en so tawi noon en gari to banggue no mbiruɗa ni jaloɓe hande ɓe ko kañumen goyanno hanki woyoɓe hanki ɓe ko kañumen goni jaloɓe hande ɗum firti tan ko wonnoɓe ɗo hanki koɓe mbaɗanno ko eɗen mbawi wiide wonde eɓe pawi e dow gonga woyannoɓe hanki ɓe eɗen mbawi wiide bojji mabɓe ɗi pop hay nder hen ala koɓe goyata koɓe pawi e dow gonga woni ɗum ko hande o kala koɓe ñiŋirtuno koɓe kaɓirteno koɓe koccirtuno cabbi eɓe kelda bisuji eɓe kelda berteji eɓe kelda teruji eɓe kelda université ji eɓe duppira hono amphiji eɓe duppira bibliothèque uji ko ɗum woni hande o ko gandanɗa hoore maɗa koɓe darti eɓe mbiya eɓe defando walla eɓe kaɗa woɗɓe wadde ɗum ɗon ɗum wonko firti e haala kala mo ena haalanma tawi ko faati e dawrugol hande o neɗɗo yo yaaru hen seesa yaara hen jam jam jogoɗa fimde maɗa an fimde nde jiɗanɗa hoore maɗa cuɓaniɗa hoore maɗa taw wona mbaɗa rewa e maɗa sababu nde walla mbaɗa rewa e maɗa sababu nde gulali gulli tan minnen yomi wullu mi yaada e ɗiɗon gulali ɗum ɗo wonko findinta neɗɗo kala noon mo gandanɗa hoore maɗa kalde hen koye miijotoɓe wona eɗen kalda e yiɗɓe sabu so tawi aɗa haalda e jiɗɗo a wawa haalande ɗum ko gandanɗa hoore maɗa ene nafa ɗum walla ene yaada hen so wona ko yiɗi ko woni ɗum ɗo ko kaale hen finde muɗum Barthélemy Dias ko kanko woni hande o e tableau hande o ko haala makko yardete kafe yardete ataye e nder dingire tableau ji hol tableau mo woni ɗo woni tableau han ko so tawi eɗen mbiya tableau han ko so tawi a udditi classe élève aji jooɗima tableau ko goto ko ɓalejo élève aji fof ko hen kucciti hay janguinowo o so tawi ɓooyi waklitto huccita e tableau o wadde noon ko kanko woni tableau yimɓe nana kucciti e makko eyyi ɗum jiɗɗen wiide ɗon hande o haala makko ko kañum woni ko yardete ataye yardete kafe yaara he jeere artirte e grand place uji e jumaji e jamaji holko waɗi ɗum ko wiide wonde tugnade e wonɗen kuule ɓe mbi article 51 ɓe mbi article 61 jeeyi sababu ndiwgu makko toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal wiyede wonde o wawa wonde toon holko haɗimo wawde wonde toon ko caɗele ɓilinoɗe hakkude makko e Ndiaga Diouf ha mayde waɗi hen en cuusa wiide kam kanko wari kono kam haala yaltino e audio ji jaltino e vidéo ji jaltino wiide wonde ko kanko haalata ko kanko wi wonde ko kanko felli ko kanko fiɗi kadi tribunal kala ɗo ñaawano dallini ɗum ha yettoyi cour suprême fof wiya kanko wari wiya ko kanko wari kono noon ko wiya ko kanko wari ko ala hen ko tabitina ha wiya wonde ɗum ɗo koɓe mbiyata ko condamnation définitive e kono kanko woni kanko wari to haali joni non a nana ko mbimam ko walla tawa famani mi famani eyyi mbimi wonde ko kanko won audio ji jaltuɗi won vidéo ji jaltuɗi yimɓe ji omo dari omo jogui fetel pistolet wona audio ji jaltuɗi ko wiide wonde mi felli mi fiɗi wiyama kadi ko kanko so tawi ko kanko holko jeeyi sababu o ñawaka ñawore barɗo neɗɗo ñawore barɗo neɗɗo eɗen gandi ko famɗi fof ko duuɓi sappo saabu ko ɗum crime holko jeeyi sababu noon kanko o wiya wonde o taƴanaka duuɓi sappo ɗi ko taƴana ko no wawi waade fof kam o lellinoma ɗum o lellinoma ɗum walla kam o lelima hen hunde eyyi caggal muɗum ɓe namditima ñawore yo watte woni cour d'appel ɓe duttitima to cour d'appel ñawtima dallini ko wino ko ko ñawno less ko eyyi ko ɗi ñawno ko kañum kadi ñaawi ɗum eyyi heddi noon ɓe jawta ɓe jeeya cour suprême koɓe mbiyata cour suprême ko nde ɓe jeehi cour suprême yimɓe noon yoɓe jaafo juge yo jaaf ko wayno juge Ba en juge Mouhamadou Ba en eyyi enen kam kaala hen koko haalano ko hen deftere hen ɓen cour suprême wi wonde kañumne wona ñaawowo
kono ko ƴewtade ko ñaawa ko ko wiya ko mete ko kanko walla no wirani mete ko noon walla ko nandi hen kañum ko cettoto kono wona ñaawo kono ko setti hen kañum eyyi cour suprême ko wawi hen settade fof koko cour d'appel wi ko kañum ko ɗum woni ko tabitini toka daɗo no jarama daɗo jafuɗam seeɗa toka ɓuuri hen hawnade ko toɓɓe jawtude ɗeya sa ƴeewi nden nde président Macky Sall wiyeten waɗa peeje galgal muɗum hadde batte jeeyede élection ngaji ɗi Ousmane Sonko noddi conférence de presse wiide Sénégal naaɓe dawɗe calloɗe ko Macky Sall yiɗi wadde koyde ko hadde Barthélémy Dias jeeyede e ɗiɗo sunngoji ɓe daari ha on jeeya hen so waglitima hande kamɓe ɓe daari ɓe mbiya ɓe guittamo wadde koko fulɓe mbiyata ko so ndemde fi lingu hoolare natti tokara aɗa andi ɗum woni ko mbimami adana ko woni ko udditirmi haalam ko rewoɓe e dawriyankoɓe ɗon no jinnomin wutteji muɗumen ene ceeko caɗele ene keɓa ɗumen pittali ene keddo hen juuɗe ene taƴe hen koyɗe ene taƴe hen guite ene loknire hen yoɓe jaaru jaam jaam goto e mabɓe foof ko intérêt muɗum yahata wonande leader uji politique ɗi goto e mabɓe foof ko intérêt muɗum yahata jahowo e intérêt muɗum noon so tawi aɗa yeeha e muɗum yaari e muɗum intérêt maɗa annene tawde kay woni ko politique nde tawno koɓe mbiyata ko politique ko intérêt ji mbaɗa andi mbaɗa daña ɗo hunde mi rewa hen mi dañata mi woppa mi ƴeewoya ɗo ndewum ɗum ɗon noon woni kamɓe caggal kay woni ko kamɓe darino ɓe mbi wonde Macky Sall so tawi en gummima e cour suprême ko tabitini ko ene wonnande ɓe ko kaali ko ɗo joni o ɓe mbi Macky Sall en e laamu muɗumen ene mbawno gaynude golle ɗe ha laaɓa ceeɗa kono noon holko hannoɓe gaynude golle ɗe ha laaɓa ceeɗa ɗon Macky Sall so tawi ene wiye wonde ko jaje holla becce mi anda jaje holla birɗe kawade eyyi ɗon kam Macky Sall wonani ɗum hulɓine hulani hulɓine hulani Macky Sall hulɓina huuli o gija o dogi o ruttiti caggal woni so tawi woni omo wawno ñaawde hunde o ñaawani o waddi hen maslaha ha laamu makko ɓenni kono noon Barthélémy Dias wiyama wonde ittaka e doggol suɓgoji ɗi inde muɗum nani hen joni noon kamɓe ɓeɗo laamiɓe ɓe tawi ɗon kaɗon haala kono noon kaɗon haala kaɓe tawi ɗon ka kamɓene ko noon ɓe goppiri e hol sababu gila nden ɓe mbiyani Barthélémy Dias fotani jeeyede hen sababu nde ndeɗo ñawore wona eɓe mbiya Barthélémy Dias suɓama ha gasi ɓe guitti ɗum ala yoɓe mbi o fotani jeeyede hen guila e adane kono noon ɓe eƴɓino kaɗon haala nde ɓe eƴɓi kaɗon haala yimɓe Barthélémy Dias jabtiɓe mbi wonde kala ko heeɓi Barthélémy Dias ko ɗum woni ko heeɓi Ousmane Sonko holko jeeyi sababu ɓe mbiya Barthélémy Dias fotani jeeyede Ousmane Sonko ene foti jeeyede e pourtant kamɓe ɗiɗo fof koɓe ñawaɓe koɓe liɓaɓe e sérieux so tawi wonano ko kamɓe jooɗi e laamu koɓe mbiyatno Macky Sall juge uji muɗum avocat ji muɗum ministre muɗum l'intérieur ministre muɗum de la justice fofof muɗum gendarmerie police douane armée fof ɓe mbiya wonde ko Macky Sall jeeyi Macky kam meeɗa wiide hay goto meeɗa nande e konngol muɗum walla e konngol wondiɓe muɗum ene mbiya wonde minen ko minen jeeyi ministre de la justice ko minen bannata ɗum ko minen kaɗata ɗum hay goto meeɗa nande e kunnuɗe mabɓe goto mabɓe wi wonde ministre de la justice ministre de l'intérieur ko minen bannata ɗum ko minen kaɗata ɗum nana koye nguɗo laamu hay sinno tawi ene wodno non togat fattan mami arani ɗo paaɗa ɗum laamuji men ay ko jiɗɗa haalde mbaɗa andi ɗo paaɗa an paada ko funnangue min paami ko hirnangue mbimi hande o ko enen jadata funnangue ko enen jadata hirnangue e ndeɗo toɓɓere guilay Abdou Diouf en eyyi gilande wiya président de la république woni chef suprême jogui sariya jogui konin kagal ne jogui hen konngol kala ko jilɓina tawe nder muɗum togara mi salaki ɗum de ko toon payanmami mbimami wonde ko kamɓe mbiyanno ɓeya kañumen jogui laamu kañumen jeeyi mbimami wonde ko ɓeya meeɗa hollirde wonde hay sinno tawi sariya rokki ɗumen ko sariya leydi ndi yamiri ɗum kono kam meeɗa haalde nana e kono mbawi golle less non ene mbawi togara ay golle less hay goto salaki ɗum aɗa andi ko ɓuuri hamnade aɗa andi ko ɓuuri hamnade ɓuuri hamnade e mettude e hersinade ko min mi daro mi wiya Abou Diop de ko kañum jogui alhaali Djibi Dieng ko kañum wannata ɗum ni min mi ara ko mbiyatnomi Abou Diop ko Abou Diop meeɗa haalde nana mbimami wonde ko ene woodi
ko sharia yamiri ɗum kono Abou Diop meeɗa haalde nana min noon so tawi mi ari mi darima e hakkude yimɓe ko ñiŋirtunomi ko gaybinirtunomi ko peldannomi Abou Diop ko mi darima e hakkude yimɓe mi wi ɗum ɗo ko min waɗata ɗum mbaɗa foti wadde ɗum wiide ministre de la justice yo wat ko gonga ko premier ministre ene rokka ɗum yamirore ko gonga premier ministre ene rokka ministre de l'intérieur yamirore kono noon ministre de la justice ministre de l'intérieur fof e rokkude ɗum yamirore hoto hat ɗum kañum laamu muɗum pouvoir muɗum ko rokki ɗum ko wadde ɗum hoto hat ɗum sabu en jiɗo juge uji jooɗima Macky Sall woodi ko wi ena mbaɗa juge uji ɗi jooɗi mbi wonde lalti laati so tawi ko goo ɗum ari won temedere ɗe Macky ɓe mbaɗi mbimi toga mbimi wonde ko en ji juge uji ɗi darima ɗo yataw ko laawol gotol e nder temedere walla yata ko feccere laawol e nder ujunere kono haɗata kam nanama yiyama heddi noon ko kamɓe ɓeeɗo koɓe ñiŋirtuno koɓe gaybinirtuno koɓe peldannoɓe fof to banggue sariyaji leydi to banggue constitution leydi ko ɗum woni koɓe goni e wadde woni ɗum ko ministre de la justice so tawi woppi Barthélémy Dias ministre de l'intérieur woppi ɓe jeehi e élection ɓe jeehi e campagne ha campagne gasi ɓe jeehi e élection ngaji ha élection ngaji gasi holko jeeyi sababu ɓe goppi ha nden hannoɓe tajde sariya o gila adana eɗo joni o Ousmane Sonko inde muɗum ala e liste électoral te en anda wiyama tan ala togara so tawi en keddima e sariya o ko haali ko kuule ɗe ko kaali ko kanko Ousmane Sonko inde makko koko itta e doggol suɓgoji leydi Sénégal tuggude nde itta nde fewde ñallangal hande révision de liste électorale waɗaka bindiragol kesol waɗani holko artiri hen inde Ousmane Sonko ha Ousmane Sonko ene wawa wodde ɗo wiyano inde makko ko itta ala joga ko namde mo soyama inde ittama non min hoto namdo mbima wonde min kalanmi hon koko nanmi e ko woodi mbimami wonde saɗi no woodi kay togara no togara a andat togara o naati togara dañi kartal holno wotiri togara e holno waɗiri mi anda holno wotiri kono kam ena laaɓi e yimɓe ɓe wiyama tan hono no laaɓiri e yamni ko noon laaɓiri e yimɓe ɓe wonde inde makko wiyama tan Abou togara fattan inde makko ala e doggol sumgoji ɗi joni noon inde makko ala e doggol sumgoji tuggude 2023 walla 2021 fewde ñallangal hande an aɗa andi bindiragol waɗani Hawa Diagne puttinɗomi guito ene andi bindiragol waɗani o tooñ sabu ko famide ene andi bindiragol waɗani mo inde muɗum yaltina wawata nattinde inde nde tan ko bindiragol watta inde makko artiri e doggol mo inde muɗum ala e doggol sumgoji wawa suɓade wawa suɓede joni noon namdal kay ko kamɓe woni direction des élections a faami de woni kamɓe halfinaɓe ko fati e suɓgoji halfinaɓe ko fati e bindiragol ministre de la justice ministre de l'intérieur e kala jaggue ɗe ɓe mbawi gollodirde holno inde Ousmane Sonko nattiri e nder doggol suɓgoji ngol ha omo wawa suɓade walla omo wawa suɓede ko ɗum woni namdal ngal guelal gongal hen kanko Ousmane Sonko wiyama wonde wonande ko nanɗen ɗeɗo balɗe limore tongode jeenode e élection présidentielle nombre d'électeurs oɗon bindirinoɗo ko ɓeɗon tan goni winditiɓe e législative uji ɓenniɗi sumgoji sarɗiyankoɓe joni noon limore nde to e présidentielle so tawi ko temedere wonno e législative uji ɗiɗo woni temedere e goo o ko hol yon ɗum kadi ko namdal gongal to ko temedere wonnode hondo kanko Ousmane o alano hen e ɗo joni inde makko natti hen to ko temedere wonno ɗo wonti arti gongol wonti temedere e goo o ko hol yon ɗon ɗo bindiragol waɗani holko nanni hen goo o to aɗa laaɓa walla ko wiyawi togara ala bimam won ay wiyawi fattanmi togara Abou Gaye ay ko wiyata ko wiyawi kamɓe mbi yo wonanɓe e yo wodanɓe koye kolce bamɗe nanmi togara ala ɗum ala ɗo togara mbiyatami tan ko kaari wi walla yii togara sa yiyani oto dallin togara
mi dallin dalli. tawde kay mi dallini kay hankadi ala hoto dallin dallinde kay mi dallini mbimami wonde ko limore nde e élection présidentielle wonno ko temedere wonti temedere e goo o ko hol yon holko nanni hen goo o ɗon ɗo bindiragol waɗani Abougay ɗon ɗo bindiragol waɗani togara an ujuna Sénégal naaju ko tolno lotta yew mi haala goto fof ko gando goto fof ko ñaawowo goto fof ko avocat goto fof ko juge min e ho mi joɗɗo mboɗo haala komi laaɓaka joɗɗa ɗo tan jiya Facebook joɗɗa ɗo tan jiya ɗo Instagram joɗɗa WhatsApp tan wiye o wi ay min ɗo jeeta heewe leydi hede ay min ɗo jeeta kam ɗo kabaru Facebook mi hutorta ko ɗum kabaru WhatsApp mi hutorta ko ɗum kabaru TikTok mi hutorta ko ɗum kala ko gandanɗa hoore maɗa mbaɗa haala ay joguiɓe no Pindi TV no woniri ni mi ƴetti kabaru e Pindi TV mbaɗa jogui ina wawi wasa wonde gonga so yiiɗi ko Pindi defi non a haali ñanden mbiɗa hande neɗɗo fof ko baɗɗo adhéré parti syndicat ala société civile ala wadde men journaliste ala goto fof ɗo woni journaliste uji goto fof wonɗo woni kono noon mbimami wonde journaliste uji ko non fattan journaliste uji ko goni ko pop kala ko ena yalta ɗo ko fati e information hol responsable muɗum Abou Diop kanko responsable o wadde noon min so tawi mbaɗa haala kabaru mo ƴogmi e Pindi TV so tawi mbaɗa haaloya mbiyatmi wonde oɗo kabaru ɗe ƴogmi ɗum koye Pindi TV so tawi pindaɓe ƴoogi ɗo laaɓani kañumen en anne jaa ko laaɓani ala min kay mi yalti hen ala mbimi min mi yalti hen par ce que min mbima wonde koye Pindi ƴettumi aɗa koɗama yaltude hen Pindi ko ƴettumi e muɗum ko nan ɗon heddi ka ko Pindi kañum to ƴetti to kañum waɗa joni noon an a woni neɗɗo goto neɗɗo haalanima ko laaɓani a haale ayawo a nanne hakkillaji ujunaji temedere neɗɗo ɗum woni bonande janggoɓe e Google janggoɓe nangamo toka e goɗɗoyi gattana koye Assemblée nationale Barthélémy Dias wiyama yalti no way wadde fof wiyama yalti waɗi conférence de presse hayso conférence de presse o ma e wango garde corps makko Ngagne Demba Touré waɗi conférence de presse Ngagne Demba Touré hollitini wi hay joɗorde makko to banggue wonde maire nde ene wawi koko iwoyta ko pamda e ɗum e tokat aɗa ko kaala hen ko foof en jaltani Assemblée nationale en jaltani Barthélémy Dias en jaltani Ngagne Demba Touré kono poɗima e wiya aɗa andi wiya o mbiyam wonde ko information foof mo journaliste ene tottira yo won information mo ganduɗa hoore maɗa ko laaɓɗo e makko holno laaɓirta e makko ɗo ƴoƙɗa ɗo alay saago a yaltinta ɗum so tawi a yaltinani ɗo ƴoƙɗa ɗo ko an rondi kala ko wawi hen arde mbiɗa ko journaliste eyyi ujunere hande gona kono amen ni tan mbay ko tolno lotteɗa hay ɓen ko journaliste uji ala non kala mo gandanɗa hoore ma ene jogui ɗo dawata e information hande natti lawɗude no lawɗude noon nden seggude goto fof hande heñoto ko yo wi Abou Diop yaltini Abou Gaydi haalde kala guittoɗo haalde ko guittoɗo felede e kono noon togara no mbima jandiyankagal woppi lawol mum de so wonde wonno ko sir togara jandiyankagal woppi lawol muɗum ko gila woppi lawol muɗum ko gila nde gandanɗa hoore maɗa constitution leydi Sénégal rokki kala ɓiɗɗo Sénégal naajo joguiɗo kayitaji Sénégal ka ɓiɗɗo Sénégal naajo aɗa yiiɗi uddidde organe maɗa de presse aɗa wawi uddidde taw hay goto a namdaki ko constitution leydi Sénégal rokki ɗum wona ko journaliste uji leydi Sénégal ndendi mbaɗi ko wiyete code de la presse ko henna code de la presse o ɓe ƴetti ɗum ɓe pawi ɗum e dow constitution leydi Sénégal code de la presse mo ɓe ƴetti ɓe pawi ɗum e dow constitution leydi Sénégal ko on musiba jorti e mabɓe kamɓe journaliste uji ɗi hande o wadde gasi wadde natti wonde journaliste gonɗo e mon koko jiiɓi hande mbimami wonde ko ittata jomumen ko journaliste uji heddi ko pamen aɗa andi wonde gaynako e wonde joom nayyi wona gotum aɗa wawi wonde gaynako tawa wona joom nayyi aɗa wawi wonde joom nayyi tawa wona gaynako wadde noon ɗone ko hono nda noon aɗa wawi jogade organe maɗa de presse taw a wona journaliste kono aɗa wawi wonde journaliste tawa ala organe de presse no foti yimɓe noon no foti organe uji hande Abou jaltinta hunde ɓe mbawa goorɗo ɓe ndiwa neɗɗo ɓe kaala ko wona taw ko joguiɓe kayitanɓe ko journaliste en ne jiiɓa yimɓe kono tokara mbimami wonde kala mo gandanɗa hoore maɗa aɗa andi won e formation ngaji ɗimin mbaɗi mbiyeɗa wonde ko woni journaliste ko dillowo e meccal ngal sa woni journaliste a dillata e meccal ngal a natti wonde journaliste yeru mo dokkaten en mbawa haalde ɗo en haala journaliste en kalani haala Abdoulatif Coulibaly
nde o ummi e meccal ngal o nattu wonde journaliste o yihi o wattoye goɗɗum te nde ummoto hen nde o ha laaɓi cer wonde mi natti mi yalti e oɗo galle mi faati e oga galle la même chose ko Mamoudou Ibra Kane nde o natti wonde journaliste o ummito wonnoto o faati banggue goɗɗo na waɗi noon heddi ɓe gandanɗa hoore maɗa ko journaliste uji nana keddi e galleji muɗumen nana mbaɗa gueɗe goɗɗe woni waɗoɓe politique ɓe eko nandi hen ɗum en ko hunde wodde ko heddi ko so tawi en ɓeyden kuulal gotal caktowo kabaruji laawol wi sa yi ko gonɗi ko dallini ko jogui seede ko mbawɗa haalde ina laaɓi aɗa jogui droit haalde laamol wiyanima hay goto wiyatama kono ya ɓeɗɗo musiba o haaɗoyta hayso ko gonga ma na laawɗi na gonɗi aɗa jogui dalilu aɗa jogui seedeji aɗa yamira ya haal kono aɗa wiya ya ɓeɗɗo musiba o haaɗoyta holɓe to anda musiba haaɗata tokat ɗum koye hay sariya diagne ɓe jengɓe ene mbi wonde anani de gonga pusowo aduna fenade jokkore en ɗam ɓuuri hande noon ko gonga hande noon ko fenade fusore ne woodi hay gonga puso kam ala joni togara min mi riwtani ɗum kono mbimam wonde so tawi en ƴeewi to banggue rédaction holko addi rédaction en chef rédacteur en chef holko addi ɗum gueɗal wonde cattotoɗo rédacteur en chef ko wonde cattotoɗo so tawi noon woni an e organe maɗa rédacteur en chef ene woodi kabaru yalti hen kabaru o ko pusowo kanko kalɗo o jaltinɗo oɗon kabaru omo nangue kono rédacteur en chef makko ene nangue wonɗo ina tolno kanko omo soke rédacteur en chef makko ene soke par ce que ko kañum woppi ɓenni fotani wonde so tiisi na ngabboya haato cosɗo o kono ɗum ɗon fof ko laabi ɗi gandanɗa hoore maɗa dewiti no foti rédacteur en chef mo anda information humbitaki tani fotani wonde waɗa jawɗum tan waɗa togara fotani wonde kono noon ne kadi mbasen woɗɗo toon joni artame conférence de presse Barthélémy Dias e conférence de presse Ngagne Demba Touré saaha woni koye heddade seeɗa mbawen yawtu aɗa andi conférence de presse Barthélémy Dias Barthélémy dallini Barthélémy ko adi fof o wi wonde ko kanko o haaldino yimɓe makko gila nde assemblée nationale nde uddita o waɗi ɓatake uddirgol assemblée nationale o tawetake par ce que on saaha ko omo yeehi Koungheul no omo yeehi Ndar tawtoroyede ñawore garde corps makko mayɗo kañum e woɗɓe ɓe ɓe jagguiranoɓe o rokki yamirore o waɗi mandaté Anta Babacar Ngom so tawi wonɗo wotete kañum yo woto e inde yo wotanmo inde makko ɗum o waɗi ɗum o haaldi e yimɓe makko ne kanko so tawi oɗo assemblée battuɗo 15 ɓiijo o wona jeereɗo hen ko jaafiɗo eyyi heddi ko e nder hen koye bato walla koye conférence de presse makko hanki o ko ɗum o wi o haalino ɗum o wi o haalino ɗum o windi ɗum kadi o wi o haalino o windi ɗum ɗo noon so tawi ari wiyedemo wonde o jeeraki hen ministre de la justice so tawi ittimo wi wonde o jeeraki hen waɗi ɓatake nelde assemblée nationale joni kanko urtini namdal woni ko mbinomi nane ko ministre de la justice mete leydi ndi waɗi ko heedam heediji walla kanko joƴƴinimo ɗon ko sariya ko ñawde ko woni gonga ko walla ko saabi o waɗoya campagne o wonto jeetaki hen pourquoi waɗoya campagne mo tampina Sénégal naɓe bandi ko en ina gotamo pinde sababude makko holyon kanko Barthélémy haade o andi o jeetaki hen ala Barthélémy ene hayso andi jeetaki hen omo jogui droit wadde campagne Macky Sall kay jeeyaka hen kono waɗi campagne non jiida Ousmane Sonko kay jeeyaka hen kono waɗi campagne non ala jiida Abou non jiida wona ko campagne ala jiida so tawi Barthélémy andi jogani jeede ne andi ko diwtoɗo ko ha sabba nangam o nde o suɓete nde yo ittu goɗɗo wona tedde mi anda so tawi omo andi ko diweteɗo walla o riwetake ko saabi o jeetaki min kam mbaɗa andi kam ko haali ko koye ɗum tan deftanmi woni conférence de presse makko nde élection ngaji ɗi gasi ɓe gandi ko ɓe dañi ɓe gandi ko ɓe ɗumninta ko nden kanko o haali o wi wonde o jeetaki hen o fonno haalde noon ko saabi o jeetaki hen holko saabi ministre de la justice haala hano gila adani wiya wonde o jeetaki hen abou agay koye conférence presse e mbaɗa ala abou agay a wawi jabde a wawi woppande ministre de la justice woppanimo ngori haw suɓama ha assemblée heddima ene uddita waɗi ɓataki wi wonde hoto nasude sarɗiji leydi Sénégal i hol sababu a wawi wide ministre de la justice haala hano ɗum gila adani justice Macky Sall woppanomo o waɗi wona on woppilamo waɗi o kadi woppimo non oɗo no wona gotum non wona gotum ministre de la justice Macky Sall woppinomo o waɗi wona
ministre o waɗi o yehi jaha fay ɓeeɗo fattan ɓeeɗo ministre de la justice Macky Sall o nde woppatamo nde ɓeeɗo ko kañumen darino mbaɗi conférence de presse a haali ɓe mbi wonde kanko Ousmane Sonko leader maɓɓe o wi wonde Macky Sall dari koye koyɗe Barthélémy Dias yidde hadde ɗum yidde hadde ɗum yo Macky ittu mandat muɗum député yo Macky ittu no joni noon Macky ittani wona wadde kay ɓeɗo goppi togar fattan Macky ittani wona woppi kamɓe mbino wonde Macky yiɗi ko ɗumininde yiɗi ko ittudemo joni noon Macky ittanimo kamɓe ɓe gari haɓotonoɓe Macky horo ittumo ɓe kamɓe kay ɓe potani ittudemo mbiɗa ko politique wona mbiɗa ko politique ɓe ñaldat ɗo mbalde ga kabata piine mbaɗa andi ko politique kono noon so tawi arti ha ɗo henna koko fati e saria ko ɗum woni ko kaali hen togar ay welani ha welani togar mbima wonde Macky Sall ko kamɓe mbiyanno Macky waɗata fotani wiide fotani hadde joni noon kamɓe koɓe mbiyanno Macky fotani hadde ko kamɓe ko ɗum woni koɓe kayi nden ko beldigal Macky ɓe acci kamɓe koɓe haɓɓe Macky ha laaɓi joni ɓe gayni habde Macky ɓe kapte koye mabɓe koye mabɓe foti dole goɗɗo joni noon hol gonɗo e gonga holko woni hen gonga politique halte ala holko woni hen gonga ɗo joni a wino politique ala gonga politique ko massa politique boni mbaldi politique ko massa politique ɗo wona ɗon finata politique ene boni mbaldi Sonko natti Sonko nde weldi e Barthélémy nde way kono Macky Sall wino ko kañum e Idrissa ko mbuya so e mew men da hollu ha ɓoy wonta lamɗo ñogo aɗandi taara yirlo baɗe heeɗo o pop kanko Ousmane Sonko min de to banggue hooram min gandumi ko hooram konngol makko mi fiira ha ɗum ɓiyam mi serde ha ɗum debbam abou atta conférence presse o jehen yewtat manggue seeɗa koye conférence de presse o jeeya tawde kay mi wima Barthélémy wino wonde Barthélémy wino wonde haali gueɗe ɗiɗi eyyi a wi o wi wonde o jeetaki hen o daƴi ɗiɗi o haali wonde eɓene koyɗittemo e mairie o wonko haali hen ɗum ko Ngagne Demba Touré haali hen eyyi ala o wi komo andi kanko omo andi koɓe gona dow mum e dow ɗum eyyi ko pamɗa ɗum est ce que mbaɗa ɗum wadde janggol e mbawa aɗa andi ɗon koto banggue sariyaji kanko o wi wonde sinno tawno ko baɗaɗo ko wiyete condamné définitive ɗum ene wawi yadude kono noon o waɗaka ɗum tawde noon o waɗaka condamné définitive ko sariyaji ɗiɗi goni ɗon oya sariya ene wawi ittudemo assemblée nationale kono wawa ittudemo to banggue mairie o tawde noon oya arani ɓe mbawa ittudemo heddi noon ko to banggue sariyaji ɗi to banggue politique aji ɗi nawɗi ɓiile less ɓe mi anda a anda goɗɗo baɗon meɗen anda a faami heddi ko kamɓe holtoɓe ndewata haaɓe mbawa ittudemo kono ko wawi hen wonde foof hay sinno tawi koɓe guittirtamo ko koye dow gonga ɓe ngala e gonga hono ɗum waɗa ko sariya rokki ko sariya yamiri sinno tawno Barthélémy hanki e mabɓe eɓe beldi e muɗum hono no weldirno e Macky Sall ha yaɓɓi e ko muɗum ko ɓe jaɓɓanno eko Barthélémy ko eyyi ɓe kap e ɗo joni o holko waɗi ɓe jaɓɓi eko Ousmane ko ɓe mbiya wonde eɓe jaɓɓita ko Barta ko yaɓanke haale gayni ɓe ndendani ciyol saɗa dusinaɗo andu banggue mo heldirta ɓe natti weldude ɓe natti yaadude ɓe ceerti ɗum tagui mi widema wonde goɗɗo ko ɗum tagui mi wiide wonde eɓe goni e gonga ɓe ngala e gonga mbete Barta so dañi hande doole Barta so dañi hande doole fusa assemblée national o wona ka namdi ɗum ko mbima wonde eɓe goni e gonga ɓe ngala e gonga ka namdi ɗum ko dalilu dokkumami ina waɗa ko politique wonde gonga ala e gonga ko dalilu dokkumami ɗo kam toka ko dalilu dokkumami mbima wonde ko so tawi woni koto banggue sariya eɓe goni e gonga ɓe ngala e gonga ko so tawi woni eɓe mbawi wadde maslaha ɓe mbaɗani maslaha ɗon ko fenade tokara ɗum tan wone politique ha nane wadde noon ko namdiɗa kam ko mi rokkima dalilu muɗum addanam namdal gongal ngal ɗo namdal kami jaabima namdimami ngal mbimi ngal namdimi ngal mbimi ko so tawi ko haali ko kanko e ko Ngagne Demba Touré haali ko mbimi an e gona sariyankoɓe holko cikkuɗa hakkille ma ina wawi ɓe guittamo député ɓe guittamo maire tokara ayi ko wawi wonde foof ittude ɓe député ɓe guittamo maire ɓe kaɗamo fofof kala hen ko wawi wonde hakkude laamu e lundu ko ɗiɗo cokki tan goni hen en beldata hande han min mabɓanma ceerten min ubbita sirruji maɗa min mbaɗa e dingiral Ngagne Demba Touré en ko kalata ko Malick Gakou en ko kalata ko kamɓe fof ɓe goni koye défendade laamu saabu ko hen ɓe gondi kanko Barthélémy Dias wonduɓe makko ɓe kañumen ko ɗum woni ko défendromo par ce que goni koye lundu ko ɗum woni ko yahata e nder leydi ndi koko ɗum woni ko yahata e aduna o ko kala renduɓe laawol
kañumen pewjitta ɓe ndendani lawol fof pewjitta ko ɗum woni ko yahata ɗo henna ko heddi ko hande o kanko Barthélémy Dias eɗen gandi ceerɗe maɓɓe e ɓeeɗo wona ɗo tan haɗata kono ko wawi hen wonde fof enen kam mbiyeten wonde ko kamɓe yimɓe ɓe rewoɓe e maɓɓe ɓe yoɓe gandu koɓe dewri e maɓɓe saabu hay batte te surtout tuggude 2021 fewde ñallagal hande mbima wonde kala ndimago politicien koko iwi e nder leydi ndi ko adi ɗum toga wona ɗum tuggude 2021 fewde ñallagal hande kala ko gandanɗa hoorema koko woni saria e nder leydi ndi ko foti ɗowtede koko itta e nder leydi ndi ala ittuɓe ɗum so wona nguɗo laamu laamigo kamɓe ndiwti kala ko fati e saria kamɓe ndiwi kala ko fati e ñawore kamɓe goni ɓe teddinani kala mo wankoji Babacar Seye en koye laamu Abdou Diouf mbaɗi wanko police ji koye laamu Abdou Diouf waɗi a faami hiwde police aɓe laamu Abdou Diouf capanɗe jeetato e tato innama aade mayani lawol gotol non hayso mayani ne mbi mi yani capanɗe jeetato mayɓe mi yita on sababu Allah on sababu kono jinmi widema sababu oto ko politique non eɗemi haalani sababu one kadi ko politique maɓɓe kamɓe nde ɓe goni opposition politique toga jinmi widema ko sababuji baɗoji ne laamɓe ɓe laaminde goto hen fof neɗɗagal gasi e politique eɗen gandi hande ɓuuri bonde de ko yessan fayata hande ɓuuri bonde ko saabi neɗɗagal neɗɗo ko boni e politique ko pop ko boni e ɗiɗo duuɓi sappo cakkiriɗi ko ɓuuri bonde e nder capanɗe jeegom hitande ɗe leydi Sénégal indépendant gila Abdoulaye Wade fuɗɗi yettade yimɓe puɗɗi sanede ndimago fuɗɗi ustade anda hankkandi ko wullu meeɗa ƴetto teskoɗa aybinen peccoɗa militaji ko dañi ene ƴetto yimɓe leader aji gandi ɗum hankkandi aduna o ko ɗon tan yo Allah ittanen kono togara laamu Abdou Diouf ananani ministre de l'intérieur ƴetta ananani président ƴetta ananani Khalifa Diéne ƴetta anani laamu Abdoulaye Wade ananani ɗum ala fuɗɗi non ceerno ƴetta ala nanani ceerno ala nanani guila réseaux sociaux ji ɗi gari Abdoulaye Wade nde ari première fois wi assemblée wi université wonde policier wonta fiide neɗɗo gannal wonta wadde hay batte hokki sukaɓe doole ɗo cuusal fuɗɗi musiba fuɗɗi puɗɗi habtade laamu ina jogui ko henani hoore mum ko wino ko wattinani ko wiide komi démocrate ko wiide komi libéral goto fof eɓe hujjo muɗum beele leyɗele men tolnima ɗon e beele démocratie men tolnima ɗon ɗo cuusal sukaɓe fuɗɗi Abdoulaye Wade wi son beddama gannal lacrymogène mbaɗe ndiyam ƴette bedditoɗe togara mbima wonde ko ay Abdoulaye Wade nde ari nde wiyata noon nde o tawi ko université en wiya police gendarmerie natata nder toon ko ɗum o tawi Abdoulaye kay ko kañum rokki doole police no natiri toon no gendarmerie natiri toon par ce que adani haɗanno police nadde toon walla gendarmerie nadde toon ko bonandeji baɗi heeɗi ɗi ngalano toon to université to ko ɗum waɗi ɗum haɗi police nadde toon joni noon police watti nadde toon nanni hono ko police woni koye ndenka e kisal yimɓe ɓe so tawi woni police natoyani toon nde police natano hono holno wayi wona ko amfiji duppede karuji duppede bibliothèque duppe aɗa ko jejiɗɗa mbimi ko nde o wi wonde grenade wonta dillu wonde sukaɓe so grenade ari bedditoɗe wonde grève natti kamɓe tekke boɗeje o addi ko miijo makko beele ɓesgu Sénégal ina ɓenduno to banggue démocratie e potagu yimɓeɓe ɓurtin dokkade goo fof temedere kono noon nde wi tekke boɗeje yo kaɓɓe nde ko tekke boɗeje yo kaɓɓe kono haɗa on liggade par ce que ɓe ƴetti ɗon ko miijo sin kañumen so tawi jomumen ene mbaɗa grève kaɓɓata ko tekke boɗeje jooɗo e gollorɗe muɗumen ene gollo gongol Sénégal nande milita sino way milita baɗono tekke boɗeje ɗe mbimam tekke boɗeje ɗe mbimam ko toon o ƴetti ɗum kaɓɓe tekke boɗeje kono noon golla ɗe tekke boɗeje ɗe ko hollirde wonde oɗon jogui mettere kono kay wona kaɓɓe tekke boɗeje daroyɗe e beddaji oɗon palo karuji oɗon duppo ponoji wona ɗum wonno yani yaw heddi noon mbaɗa jaɓi ko mbiɗa ko dokkaɗo seeɗa fof dokkaɗo goho fof yaɓane ɗiɗi a faami ɗon ala luural kono noon ko mbimami ko il faut paamodiren ɗon yaɓata kono noon battan combat goɗɗo eyyi kono noon min kam mbaɗa andi e hakkillilam daɓɓel mbimam wonde koto banggue saria leydi Sénégal to banggue politicien ji leydi Sénégal hande o ndimagu natti ha teska tan ha laaɓti e aduna o fof koye tuggude 2021 fewde ñallagal hande laamu cakkitigu Macky Sall a faami gila nde oɗo premier ministre jooɗi wi hankkadi état de grâce gasi ala muñanam ha janggo ha ɓaw janggo eɓen ɗon jooɗi lebbi jeetati
hando ala pop hay abbere ala ko be mbawi fawde e gite yimbe be walla e juude yimbe be dum do be mbadi dum wodani lebbi jeetati projet président nan hoodi avion tan hay hande o yalti leydi nan fay Mauritanie jamma hanki joftudo en ummi Qatar koy avion tan wodi hakkunde leydi asama ko halalen ko assemblée nationale to ga halani ko hen jeya ko no lelnirani ko hen jeya adandi holko wadi dum adandi assemblée nationale o assemblée nationale o hande o assemblée nationale min bimi wonde ko assemblée nationale way kono wodani ni adandi holko wadi dum ala men wadi dum ko assemblée nationale be bima wonde ko kañum contrôleur action ngaji laamu ko laamu foti gollude ko assemblée nationale ko kañum yurnito dum assemblée nationale ko kañum wotato luwaji lebbi jeetati assemblée nationale wodani lebbi jeetati président et premier ministre ko weldi men fo nana bada lebbi jeetati hay goto ala contrôle ala accès e laamu nguwen pour wawde andude holko be gollato bange ngalu leydi ndi milliard uji dibe mbiyata godani dibe jogi e be kutorodi hay goto ala hen accès hande o ko wawde yurnitade holko be badata wodani e hande o tuggude nde assemblée nationale o jodi fewde nyallangal hande hay section goto noddaka taw sona section noddede ndiwgu Barthélémy Dias tuggude nden fewde nyallangal hande teso tay arenaki décembre o do may adan mi medino widema mi medino haalde do mbimi ko faati e déclaration politique générale premier ministre arenaki wada hay 2024 koy 2025 wadoyta mana mudum nana arade sabu hande o gonnen koy 10 décembre kono ma wat mi anda mi sikkani a jarama musidɗo gillani o ɓe jaafoɓe accaka no feewi to banggue koje maɗi ɓe jaafoɓe gaccaka no feewi nde no an ko ma boyneɗa nde boya sa boyi dartindema weeɓani jarnade bandiraɓe fof e tulo ceerno Amadou Ndongo mo leydi Mali mo ganduɗa woni ko ɗo e Ouakam galle mum bureau mum ko ɗo Almadies ɗo woni en jettimo no feewi kanko ceerno Amadou Ndongo noon to ka konngol ma cakkito kanko ceerno Amadou Ndongo eɗen jettamo kanko oɗo wurta kanko ñantita ɗum ko ɓooyi noon ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo ceerno Bassirou Tall ko neɗɗo jungo muɗum ñaama ko neɗɗo teddo no feewi kadi musidɗo men Demba Hammel Sy kaynum ne wiye Mouminina Haydara no ruttiɗo e joomum en kaɓam ɗum joni wiye roniyama hannde ha e law walla leemina o wiyete ko Mouminina Haydara walla leemina o ruttima ɗo e hôpital Dalal Jamm ko joom suudu Demba biyeteɗo tettu o ko miñum debbo ɓe jeehi eɓen toon to ha law to wurnama toon eɗen mbiya yo Allah yimomo yafomo harnamo aljanna yafnade bandiraɓe saabu so tawi a ƴoɓaka a yahata coɓoreje no moƴƴe puccu ma gooɓa ata e subaka ƴakka tew memeɗani mbawa dillude konngol ma cakkitol to e togora Allah jarama a jarama ko weltanade heɗotoɓe tan ɓe mbiya kadi hande ko ni yaari eyyi ɓene mbiya e Abou Diop ko ni Abou Gaye ko na e kono han yoɓe paam o woni ko to o woni ko ga woni ko oya mais yoɓe paam tan ko ɗon jetteten hono bani meɗen debbo baaɗi meɗen hono Binta Diallo e joom galle muɗum Malick Sall mo ganduɗa jeeya koto Fanayi jooɗiɗo toon to leydi France hono Ousmane Ali Kane kañum jeeya ko hoore fonde kañum ne woni koto États-Unis Ousmane Ali Kane ko heeɗenke labtuɗo tigui tigui ne kayni ko hono noon Mamadou Ali Wane mo ganduɗa hoore maɗa kañum ko mawɗo meɗen mawɗo guurɗo toon to États-Unis d'Amérique ba guelaji en calmini en beltanima hono ceerno Habibou Tall mo ganduɗa hoore maɗa ko consulat Sénégal toon to Afrique centrale eɗen beltanomo eɗen ñaaguimo duwaw e kala saaha eɗen juuro ceerno meɗen ceerno Mouhamadoul Madani kanko e wondiɓe ma e dendagal raabiɗe kala ceerno Abdourahmane Kane mo ganduɗa hoore maɗa ko ɓi ceerno Cheikh to Galoya kañumne ko musidɗo guurdaɗo kadi korsinɗo en tigui rigui ne kayni subaka fof mo Allah addi so tawi o fini subaka ma o nodda en téléphone o salmina o namdo no pinnirɗen no goruɗen ɗum ɗon kankone eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen jettamo e nder hen tokara Abou Gaye jarama noon mboɗo andi joolaɓe fulɓe ko dendiraɓe mami nawe leegal Neema walla aslem galle Ousmane Sonko waɗanma toon atayi on saaha mbawon haaldude en jetti dendagal bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe on calminama salminago ndede salminago teddugal kala mo ɓernde mum dilli hen kala mo mettinɗo hen jaafoɗon ko ni wayata ko ma yimɓe ñiklodira nde ɗum wawa yaltude kono minen fof andi amen tan ko goto wona ñingde wona aybinde wona bonnude ko ha mbawe tan fijo ko fijjiɓe yewta ko yewtidiɓe lewlal communication on jarnama ko ɗo katten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi